Nene. Boboru anno. Ɗe jinda tun e nge nange. Wallahi. Imo adda ga. Jinda tun e nge nange, anda e nange ga no wuli, waya ko wonɗa to. No wuli han feƴƴiti. Eyi, kono jinduru ɗum bonal nene. Awa, alhamdulillah. Menen min hulata ɗum. Menen kam en woni toon. Ko Allahu Akbar subaka. Si min yalti ɗon, min naati wotuma geyɗe noddina. Aduna on ko ni. Nene, kono hannde noon. Kono waɗi, ɗa welti de. Boboru andu. Korji. Andi fof. Awa. Nene, hannde dey ɓayna mi wowlango fenaande. Hannde mi yii joode mo mi yiɗi. Mi faala jombude moƴƴa. Ko be. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ɗo a ɗaɓɓani hoore ma ɓaya wowli yaron kikere. A nganndi. So newnani lam. O weli lam few. Nodda bappiraaɓe am ɓe. Walla on la ɓay ɗon anndi ko ɗon. Minen mi won nene amen ko woni baaben amen ka. Donc aray ko ɗum ɗon. Lala. Mi nani. Si tawi jiwo on. Mi nani ɗum. Oɗo ɗon anndi. Yan sonno 100%. Yan sonno 100%. Ya walla fi o ya. Yan sonno 100%. Ko ni ko sonjori ɗo. Jogi telan tam ko tamede. Ah, ayi. Ayi. Ko ɗum mi won mayde. Mi ɗon yara biski. Yan sonno 100%. Ni o sonjiri mi. Ngara. Yan sonno 100%. Fempiɗo. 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 Bama. Bama. Bama, mi ɗon ko yaaju. Fala futinare. A falan testude. A falan testude. Nene. Falan testude. Nene. Accu ferma hunduko makko. Kako dakon a dekkude. A ko siko dakon a dekkude, manan ko lipstick, sik me on dekkude. Ah. Respect Kanko wonɗa wadde ko hoore ma wonɗa wadde. Ko nene ma woni wullude ɗo. Ɗum ɗo a yahata yeeso aduna. Ɓe respecti, ɓe respecti. Ɓe respecti. Ɓe respecti. Pellet, ɓe respecti ko wawɗa tekkude beere. Ɓe respecti woni. Bama, Nene, bama. Nene, habbe. Ay, o. Walla mbobo ngo, walla mo ya. So faala perdude o ɗon ko lutti ɗon. Ha yer ɗum ɗo, no faala o perdude. Jogi dalam, tam Menen kam e woni ɗon. Sifa o no heewi toon, tew ka beere sodetaake. O si yehi toon, hara o perdi o ɗon. Walla ko yahari o, ay, so yahata ko wonɗa ɗo, walla mo iwa ɗo. Si a sono 100%. Fempo, fempiɗo. Miɗo haala. Accu tumo, accu tumo, accu tumo, o annda ko woni, accu tumo. Miɗo haala ga. Accu tumo, an kadi nanu. Je. Ɓay aɗa mari hakkil. Ah, sanna. Aɗa andi bekka beere ala, ala, ama ɗo e hoore. Anda waɗi. Kadi accu o way. Selu o, selu mo o fiya. An tigi ɗaren si o annda ko woni. Si nangi on, waray mo. Bama accu. Billah wallahi si mulle ke nene. Bama inni accu. Si mi ke wulle nene. Si fe. Anda nango. Min Babylon jo ata ɗo yawona. Sofia. Kamen ɗo. Sofia, ko ni mi sonjori ɗo. Ko ni mi sonjori, Sofia. Jooɗi. Ko Allah yeɗi mi ɗum. Walela mi wayo. Ha ko falɗa ko wargol biro men. Wakki. Enen ko men maayi ɓe arti. Merci. Immo. Immo. Mi yehi laara. O annda ko jokki. Accu to. Fati wara. Yo immo. Accu to o annda. Sofia, an kadi accu fi Allah. Nene, koto ƴetta ndu rawandu mi naɓa. Koto mi naɓata o. Koto mi naɓata ndu boyina. 100%. Kami hola. Kami teddina, kami gollata, mi heɓa arsuki am. Mi waƴi ɗo mi naɓa ɗo. Nene. Nene. Kala ko faalɗo, mi waɗay. So min non ƴettumo mi naɓa. Naɓa nammo. Mi naɓa nammo. Naɓa nammo. Ay, mi ñaami waalatako. Mi lanni hersude kawte ɗe. Min mi wino ɓay o sokama o yalti o sango. Min mi ɓay na wiide o sokama o yalti sango. No honto? Kala ko faalɗo, Mi waɗay. Imme naato, imme naato. Mi anndinaate no imme, imme naato. Mi naɓay mo. En aadodin no nene. Wata ndaaru oɗo, imme naato. Bare mo ma yaccidi langi mo oɗo kadi. Wata wulli ɗum ɗon. Nene, hande mi sonaki. Nene, hande mi holali. Nene, hande mi anali. Nene, hande mi. Nene. Na. Ko fii oɗo non mi haalanno on fii mum. Eyi, ko min non min kam fotti e goɗɗo. Naam. Min kam tigi min yewti woni mo faala lan jombude. Min mo non jooni ɓay haray min kadi lamari mawɓe. Yo hewtu ga, on ni wo hannde ko ɗum hewtini mo ga. Biro Mbelkeja. Jam. Ɓandu. Na laato. Golle o fooyaani. Alhamdulillah. Ɓeynguure men. Jam tun ko yettude Allah. Na laato. Yettude Allah, alhamdulillah. Eyi. An e makko on yiidu. Yewtuɗon fii dewgal. Fus feƴƴaali hakkunde. Fus ko nde wootere min e makko e min fotti. Nde wootere min yiidi. Ɓaawo haali, min mo jooni min yo ar ka biro an ga. Min kanko e maɓɓe ɓe hiida ɓe yewta. Ko ɓe yewti wo haray nan ɓaawo ɗin ɗon. On ni awti. Baaba ko ni waɗdi ɗum. Eyi ko ni. Haray allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam. Haray ko min inɓe mi hewtu ka mon ka. Naam. Ɓay ɗon anndi menen sukaaɓe hannde. Eɗen waawi yiidude men hewta. Kono huunde gasataa si onon on tawaaka. Wallahi. On gelike. Naam. Mi inni hollugol mo ko soobee mi woni. Naam. Hollugol mo wondema wonaa ko boni few mi miiji. No mi yiiri mo non ko yerani mi hoore am wo ko ƴettugol mo naata ka an. O wona neene ɓiɓɓe am. Alhamdulillah. Mi tawi yo mi hewtu ka mon ga mi ɓanginana on, henana on. Wonde ko soobee mi woni ɓurta mo henande kanko kadi. Haray ko wona ɗum ɗo woni hoore laawol. Ee baaba. Alhamdulillahi rabbil alamina, mi weltike. Naam. Naam bo. Min ni ko siɓɓe on to? Menen? Naam. Ko Maamu. On to e Maamu? Bulli wel. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kam. Haray ko tigi tigi on ɗo men halfinike e mon. Ɓay kan. Naam. Jiwo on, himo hawrani mi few. Welan mi ɓay naange won fenaade. Alaa ko mi suuɗa on. Si tawi woni on laaworaali konngol, haray yandi on kelan mo fii Allah e Nulaaɗo. Ko ɗum ɗon mi faala. Yandi. Yo Allah neem. Konngol laawinaaki konngol taw hay fus taw. Awa ɗon, ɗon ko weliila. Kan kadi no yo ɓurtu miijitaade fota ɓay dewgal wonaa ñande yahuɗaa ma yaha yilto. Alaa e ɗum. Alaa e ɗum. Si tawi mo yiɗi mi, mi yiɗaa hersa kan. So arii ka am min seedugol alaa. Gelike biro, yo o miijito moƴƴa. Si yehi haa o wi, "Miɗo yiɗi." Min si naataama ka a yaltugol alaa. Mi yiɗaa hersa kan. Seedideede o welataa lan. Min on himo wela. Yo ndaaru ɗon. Min kadi le ɗo. A welii lan. Ɓayli kan kadi le miɗo felliti a welii lan. Min kadi si mi okkiima. Ko yo on wondu ton, so on wondi ton haa tawi moƴƴaali on wondata, ko yaa noddu goɗɗo okkaa mo. Na ɗo yo tawtan ɗo. Nani? Min kadi ko haa ɗon mi anndi. Jooni yiitidete.